kono mi natti innitoraade Moussa Coulibaly bijankoto mi wona Moussa Coulibaly bundum ketan waasa hertinde hooram e wuro woto do ko sam sira rufi e lacciri sara yarlo hande weltare maunde wadi kam gada mbeña 1h 0 minute ko yalta bijankoto wadde firti ko dum do eno jaranimi mi nani halaji heewdi won wiibe dañi won wiibe ko paate walleten hay goto dañan kadi en wallani paate namdo de kam hol dalil faate ko ummini dum ko ummini ene fof mi sikki kadi ko wieten en dañi ko paamen dum en dañani ko leta o wadi ko buri heewde ko wadana den ko kadi dum ko ibulgatoire ko watte dum immori ko dow ko yamirore forso wadete way kono nokka maroma e nebamma wiya jom suuduma saggin forso ko saggino meruji di hay daradi wadani hay daradi wadani hay goto be wadanani ido labi wana kambe wadi o programme wana meruji wadi dum be fullata e med be wadi en ni be wadanani be wadi en parce que ko labi di wadano yo wadi ko be kuppu kalso be nyambe darorde korka do kala mer wondo e der senegal rokkama 10 millions e be moftidi mer fo rokkama 10 millions pour serembe e miskinebe yobe rokkudum ballal lewru korka hol jido hebbe kura dum wona gedal mer hebbe ndiyam dum wona gedal mer wawa addude mer o ko wawno ko dum be sali rendude men be nyaago noyo en yaade ne mabbe nyaago eden kambe ko don be hetti ko mer yahat yaada e population o min non yimbam ala dum do yimbam no jogi beedo cadele godi yidi wallom men kani be bam buri wasi kon ko kani be dañ kuran nara hubba e beddaji galleji mon ala bela dum won entre won be ay dar ni be won entre won be kono soda podde galas temedere chamande jeegom chamande jeegi ono kay kono fo buri yardi cagal godi ya kuran on naftoraji sa naati en leji men di ala photo réseau woni ñewta réseau way webde ni ala photo réseau woni tabtudo ala photo réseau woni so neddo ñawi e der gure men be so hay so Allah yidi o dadata sabi ala to dandire ala case de santé ala pharmacien ala ambulance ala hay médecin goto wawdo wadde sowe kala ngarwudo so dadi ko Allah wela kono enen kam eden andi koy koma woni hol ballal walla de ko wona dum ko hande odo saha gure sappu gure nogas rendine foras goto tiwo foras yaha kiloji nogas firti ko odon homte odon funte kiloji nogas ko on wadi towa jolta agabe ara soppa tiwo no yarna balimo ono dum ya foras ko ko boni tawbe no yarna balimo bandiraabe ƴewtuden ko wonde mum ko so makki famanani en famanen ko emen hello e haqqille ko jom haqqille itanta hore mum ummini paade ko bela so eden yidi ko emen renden e makko hay goto en añani ko golle de anjen hay goto en añani kala non bo liggaaki en yida dum dum itti Ablaye wadda wonbe halata e nokkuji wi Ablaye wadda be ala ko buri Ablaye wadda liggaade kono wonbe yiani Macky Sall wadi tourne ko boyan no feewi nyande ummoto tamba o mo fay madina gunas min ko e der konwa o woni minen yaade makko haton min nani ko haaliton ndew arti o woni balde tati region tamba hay maire goto ala yaado yaade delegation wonde min commune am ala deedo gede president meedi wallabe hol jaado ton gedel gotel o yettinano ko nay wujjanodi gudir o itti 10 millions o totti farba yo rokku aynaabe dum ne kadi maire hebi kaliso wi feccet ebe tellobe memani escalier o lesbe fecci gor foobi 500 000 mum be wiyen dum ko probleme jom nayen yalla me yewi de me jotte maire o gudiri men wimo bandiraabe men ardinirno on ko ha wallo men sa soodi waandu a yaade mayru ittude netandu wi soppen cabbi ya hor min suma on min ardino ko fono don wallude men ko kadi ko don fallirto men min pari e mon ɗiɗo meruji ɗi fof ko ɗi mereji hay maire goto ala wawɗo wadde ko anduɗa ko ɗum wonno role maire
ko adi ni taw enen ko e majjere yahten de wonno yafu don so yimbe jangaade e be webi humtu maro korena addano ko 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 be wadi bloqué e be artira ko e be rokkita an jeyno 50 mi addita 50 mi rokkuma kadi yami itte ndimaagu ma bandiraabe wona neddo yaadu e jawdi do fudi ndimaagu mudum en buri don ndimaagu ala ñeño ala dimo ndimaagu ko neddaagal neddo iijam maadam ndimaagu maangu fodde maande bandiraabe yo neddo nanke ngati minani nanen ko musido haali ko sa haali dum maame wiiru ka sinci partenaaji Pathé Mamadou Founé holko umminimo min bodo jaya e wonbe pousemo te min dantite am woni hen ko ogo wattan mi dum ko commune gumbiyel ga wotirta commune misira commune gumbiyel wotirani holko addi mbodo wadani.